somo judela sali gila adama e hawa hayeti no ele amina tajogi sabani ama sabani ama sabani ama بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلى المولي أجلو نعم شيطان من غندودا شوك سوكتو وإبرد جول بنغام أنيان دومن موجه نعم ko jomiraɗo wi so tawi heewde inɗe ene jeeya e ko tindinta fayida ko innate ko sen teskima simore nde to banggue cimoje qur'ana 114 to banggue alkule ko wiyete ko huruf nde waɗi ko 4 alkulal woni 4 harf so en teskima simore nde to bange kelme ko wite kalimaji ko walla kalimatu nde waɗi ko kelme 16 sen teskima simore nde sa ndaari nono windirani nde waɗi ko toɓɓe 9 so en teskima simore nde eɗen tawa e mayre inde Allah 4 so en teskima simore nde nde waɗi ko ayeje 4 so en teskima simore nde nde waɗi ko laamuji 12 so en teskima simore nde nde waɗi e to bange limore laam fof ene hokka en 3 so en teskima simore nde ko konngol gotol woni hen yamirore ko heddi ko fof ko kumpital so tawi en tongi dendangal alkule simore nde en tongi ko joopa hen ko fop kala hen ko haala ene jogi ko tindinta to bange gandal yarude ɗum sa ƴetti 112 sa tippodiri alkule ɗe to bange tiɗɗodiral alkule lime yaruɓe ngal gandal keɓata ko 4 ɗi ɗin ɗo no wawi hokkudema funnangue hirnangue rewo e wargo hanki hande janggo e an limowo sa yeehi to alkule to e mbi ko 4 sa rendini hokkatama ko 11 sa ƴeewi simon nde nde wima ɓuul wima ko huwa ko 11 woni allahu sa rendini ɗum atiranma 2 hakkude tagɗo e tagaɗo bawɗo e donkuɗo gala e basɗo no gandirɗon ni sa yeehi to kelme ɗe 16 tuggi ɓuul huwallahu hay yettuɗa kufana hat sa rendini ɗum hokkatama ko 16 bandiraɓe jaafo yaaruɓe to bange gandal asarari sa naati to murabba ko ɗeɗo tongoɗe 16 jogii cuuɗi kutorteɗi tonɗi ko ɗum waɗi yaaruɓe gandal toɓɓe ko wiyete gandal jomgol woni elmul ramli 16 ko hen ahajuji tagaɗo tonga sa ƴetti 16 a rendini wontanma 7 woni jokli Allah ɗi woni funnangue hirnangue rewo wargo dow less e an ɓetirgal ngal sa ƴetti toɓe ɗe ko 9 ɗum woni latif ko nden neware jomiraɗo tambori tagore nde sa ƴetti gueɗe 4 ɗe en kaalino 4 nane o haali inɗe makko e nder simore he ma yi toon huwa ma yi toon allahu ma yi toon assamadu e ko nandi hen sa artiɗo juume ɗe ayeje ɗe mbiɗen koɗe 4 joni noon laamuji ɗi ko 12 ene roka en waktuji 12 ñallal 12 jamma ene roka en 12 lebbi ɗi jehen ha to salatul fatih lima okhale jehen ha to jawharatul kamal keɓen toon 12 laamuji 12 ɗi laam hen kala tongata ko 3
ɗiɗo capante tati woni balɗe capantati lewru ɗe nde Allah wi inna anzalnahu fi lailatil qadr ha o yetti salamun hiya hatta matla'il fajr sa limden ɗon limore capanɗe tati ɗi ko ɗin woni capanɗe tati kiisaɗi lewru ɗi sa momti ɓolum ɗum a arti e tati ɗi wona itti zéro a arti e tati ɗi keddoteɗa ko tati hokkatama ko jamalullahi e kamalullahi sa heeɓi jamal keɓa jalal keɓa kamal ko ɗeɗo guete tati goni godde ko tagɗo tagaɗo e ko tagaɗa ko sa yi to yamirore to jomiraɗo ne haala ay o wi nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ay on ɗon wi ko ɗon de jiɗɗen hande arde holko jomiraɗo haali e ndeɗo simore mbiɗen simore nde kode makka naare nde jippi ko makka simore nde nde waɗi ko ayeje 4 simore nde ani wiye ikhlas firi ko laɓɓingol ko laɓɓinde hakkunde goonga e fenaande laɓɓingol ko laɓɓinde hakkunde jeyɗo e jeyaɗo joni noon allahu akbar la ilaha illallah walillahi alhamd joni noon jomiraɗo wi bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ay ko golla toon ko fuɗɗoto ɗon koto innam ɗo min Allah son paamani on Allah arrahman on woni jurmotoɗo e aduna yurmede yaanje huftidinde kala en arrahim jurmittoɗo to laakara wonande ɓen ɗon jamnoɓe golli golle moƴƴe ɗe joni noon jomiraɗo wi an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yi tampere hakkude ma e yimɓe maɗa ɓe sahande o yontande aɓe jogui fodde sanamuji ko ene wiye 360 sanam ɓe mbiyoɓe allaji kono noon ko ellaji e nder ɗin ɗon sanamuji kanko sallallahu alayhi wa sallam ko kañum woni bawɗo kala ɓe mbimo minen amin jogui ko min jogui ko no wayi hewde ni kumtanani min haajuji amen ɗi saka noon an ngara mbiya yo goto rewe o wi ɓuuri cengalal buuɓi wadde no so tawi a ƴewtidima Muhammad o ko kamɓe mbi noon sallallahu alayhi wa sallam ko enen mbi noon ay kamɓe ɓe mbiyatano noon ɓe mbimo an sa ɓinguel amen ko ɗo jeeɗa ko en gotum artan haal ko woni goƴama ƴeewen faamudirde mbasen habde ko en bandiraɓe so tawi jiɗɗa ko laamu min mballuma e laamu so jiɗɗa ko resde mo jiɗɗa fodde jonna mum walla an andi min mballuma hen so jiɗɗa tedduɗo towɗo o mo ganduɗa ko wahdahu la sharika la ko on ɓuranimi nde ɓe gandi ngol laawol yahani joni noon ɓe mbi ngare cakken feere wadde enen namdoɗen mo ko o wawa jabade en ɓe mbimo joni an Muhammad eno ɓe mbiri eno mbiɗen sallallahu alayhi wa sallam haalan min o mo ko minen mbaɗi leydi min mahi ko minen mbaɗi kaaƴe min mahi ko minen mbaɗi leɗɗe min cehi ko minen pewnani koye amen joni noon annene Allah mo kaalata o amin namdi so tawi nde o Allah fewni e hattan mum kun fa yakun ko ɗum wiyete tagore ko neɗɗo ñembi ko wiyete maggore ko ɗum woni hande gendiyankoɓe meɗen mbaɗa hunde kollal ngol ka gurdam ɓe mbiya ɗum maggo jigi walla ko jamdi ɓaleri e ngar sanga wasata min mba sallallahu alayhi wa sallam o deƴƴi o deeƴi nde wannoon kanko la yantiqu anil hawa Allah wiyamo haal o haala wadde o deƴƴi o deeƴi o fade e yamirore tawi o heɓani hen yamirore yo jaabo o deƴƴa o fada e yamirore awo joni noon jomiraɗo laarimo no wayni yurmimo noon fodde no o jogori gonga ni kono noon ɓeeɗo gaddi candallagal mumen e peeje mumen nane mbiyane komtamo ene majjinamo ene dawnamo e laabi ɗi peewaɗi wadde ay ɗo ala kanko ko wawi haalde so wona ko haalna ko ɗum waɗi Allah fuɗɗori simore nde wi ay qur'ana e fayidam ko mbimi so tawi ko enen deftatono mbiyeten ko o wi kono noon e wiyani mbimi en mbiyani o wi ha joni ko ɓul gonɗo ɗon o ko kanko tan woni keddiɗo o ay on ɗon ɓul keddiɗo o ha joni de kala ko adda e makko ina faame o waylotako jomiraɗo wi
jomiraɗo wi jonon an Muhammad haada tampi heɗo hankadi e goɗɗum wiɓe on so jiɗa tampinde koye mon Allahu ko on woni biiteɗo Allah ay nde o wi ni nde elle to bange hakkille won biiɗo e hole Allah en nde wannoon ɓe mbi bawɗo jibinirde ni o ko Allah amreten e wiyande mabɓe mo mbiyeten Allah o ɓe mbi ko on wela rutti e korgel mum biyetegel Maryam resi ɗum jibidine mum Isa wadde ɓi Allah ko Allah jon nde o wi ndeyde o wi ahad ko gooto Allah goɗɗo woodani mo ene yewodire e makko mo ine nandidine e makko mo ene heeda toon heeda ga ɗum waɗi wonto haalata o wi kanko Allah ko kanko woni rabbul masrik wal maghrib o nde ɓe mbimo eyi mete ko funnange goote e hirnange gooto o wi rabbul masriqayni o rabbul maghribayni jeyi funnejeji ɗiɗi e hirnangeji ɗiɗi ɓe mbi mene ko ɗon haaɗi o wimo ko rabbul masarik wal maghrib lamma uddi wadde noon oto simore nde noon ene heewi inɗe kono kewgol inɗe ɗe fof ɓuri hen himmude tan ko ƴeewa holko nde ari haalde ko paama ɗum golloroɗa ɗum en meeɗino nande ene wiye nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde joomiraɗo tagimo waɗimo e wirngalloji mum o woni toon fodde duuɓi o ummi ga woni ga fodde duuɓi mi rewa ɗum mi naftoro ɗum wadde noon so tawi a ƴeewi on Allah baaɗo ndaani henna ille to bange hakkille ɓe paamani ko ɓe mbiya ko o wiyanomo qul huwallahu ahad Allah mo kaalanmi o ko gooto joni noon no paamirta wondemo gooto waɗi noon ɓe laamdi ɗon ɓe en ngala ɗum fa'idu shey'i la yoɗi neɗɗo so laamdama ko ala tottata fulɓe mbi mo haaƴi meho acca ɗum ko meho a yon Allah on wiyete assamat joni noon haadi won mbiyanoɗo to henna ko Allah woni mama Maryam on nde wiya Allah nde ɓe mbi ko kanko woni yummum Isa wadde ay on mo ɓe mbino Allah on kam jibinino beele mbasa faydude oɗo Allah goɗɗo e oto Allah magaɗo takkaɗo kalaɗo ko wodani ganda wona gotum o Allah mo kalantumami an lamdiɗo oɗo ko lam yalit oɗo jibinani o wona Maryam ndeka Maryam wona Allah joni noon on mbino annabi Isa ko Allah haadi woni o waɗama e reedu yumma koɗo gorko tawaka yimɓe ɓe ngari mbimo an de mama Maryam e garsanga ɓe mbimo Maryam a waɗi bone a addi e galle he ko wowano ko ɗo gandumi yumma wona bonɗo gandumi bamma wona bonɗo nde o huuli o faayi o haaɓi o wi min ñalawma hande o min hankadi mi haalata mi takkani jomom korka ini nazartu lirrahmani sawma ay on sawmu ko toon sawmu korka o itta wonti siyam joni noon sawmu to banggue lasli wonno ko deƴƴere wadde julɗo omo hoora sallallahu alayhi wa sallam wi man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut kala gogɗiɗo selli somo haala yo haaldu Allah so andi omo jogui caɗele o wawa wadde ɗum ɗuti yo joni noon mataw Maryam kam on kam yalti on kam waɗa Allah joni yaware laaɓi heddi ko Isa joni noon haadi mbiɗa jibinowo on wona Allah saabu oɗo jibinaka joni noon kiɓe jibinaɗo on mataw kam a suusa kam huccidde ɓi Allah mbiya wona Allah so tawi baba yiyaka hol ƴeweteɗo wona ko ɓiyum e yo joni noon o wi haala ka so tawi on paamani walla Allah mo ganduɗa tabaraka wa taala ayi Allah baaɗo daani joni noon kamɓene ɓe gaani ɓe kaaɓi so tawi koko wayno rendo tuuba kiri sa haalani tuubako o deɗi hakkille muɗum o futtinat guite o feta gabɓude o dimmina balaɓe ɗon Allah wiyata fa buhita alladi kafara aywa ande o hoore makko hankadi joni noon ɓe mbi haadi min namnorima daani min donki heɓde hen ko laaɓi min a haaldini tomin giwri fof iwdi mum jomiraɗo wi Muhammad oto fayde oto hulde nanguɗa ko e gonga wiiɓe walam yakun lahu kuf an ahad wiiɓe
ay oɗo ala mo o rendi ala mo o nandi to bange sifa wodetaake mo nandi wodata mo nandi wodano mo nandi joni noon haadi wayi ndani onon kam ɓe mbiyaton ko allaji ɗi salamuji monɗi o yana wayni oya wayni joni noon ko onon cuɓoro oɗo kam joni hankadi caɗele ɗe nani hankadi on ji e jeeso mon heddi ko jaɓon walla caloɗon allah wi gueɗe ɗe ko ɗiɗi tan fulɓe mbi fowru wi ko ma wuro ma weedu joni noon imma shakiran imma kafuran a jaɓat tan walla caloɗa joni noon jomiraɗo hankadi ardi e mabɓe ha ɗon heddi hankadi kamɓe ƴeewata beele ɓe jaɓat walla ɓe caloto ɓe nani ko foti jaɓede ko ɓe jaɓa malaɓe ɓe paama ɗum jaɓa dutto malkisaɓe ɓe ganda mborama ay ene haala e nder nde ɗo henne simo haɗani ɗon haalama simore nde so tawi a jangguide laabi 50 keno yaafo ma dendagal bakkotuji ko gollunoɗa e duuɓi 50 joni noon sen gari e korka janga inna ankamane tulkadri keɓa baraji fodde duuɓi 50 min alfi shahrin keɓa ɗum janga qul huwallahu ahad keɓa baraji fodde ganduɗa haɗani ɗon e wannoon neɗɗo kañum ene yinna wuude e ene weltoro wadde noon ko haalanma won e gueɗe aljanna an ɗo huuɓe to suudu turdu ko wawi wonde fof aljanna tan an kay naata aljanna woni ɗo o jangi simore nde mbaɗa janga nde seɗa rejim qul huwallahu ahad ha jettuɗa kufaɗa hat wona oɗo qul huwallahu mbiɗa heewi wiide mbaɗen fatiha salatul fatiha ko tuuɓe ko mbiyata ko échantillon o nafata e batte sa fatiha e salatul fatiha o ko ma ummo to foti ummade ɗo rewa to foti rewde ɗo ñaagui mamami rokko hol sababu ñaagoɗenmo mbasen heɓde beele ko boroɗo walla wonko woni hen ko enen goni ɓe gaddirani no foti addirede ni walla ko woni e men goni ɓe gaddirani no foti addirede ni so tawi a addi no foti wadde ni a totti no poɗɗa tottirde ni a golli golle moƴƴe ɗe sa jangguide woni e laabi bindaneɗa kuɓɓeɓe no aljanna ay huɓere waɗotoɗande fayido o galleji aljanna biyeteɗi wona galle wona ɗo goɗɗo wona ɗo togatogi ɓaawo janggo mbaɗa togatogi e ɗin ɗon togatogiji Muhammad sallllahu alayhi wa sallam kala nde min jangi simore nde min bindane hono ɗiɗo baraji min dokkeɗe ɗo kuɓeje minen koye min jogori heedu kuɓeje to aljanna do ɗum Allah ene jogui ko ɓuuri ɗum wadde noon beele keɓa fayida simore nde an to jangata ɗo nde jomiraɗo wi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ana kellir ko gonga Allahu ahad Allah ko gonga o so laɓini e maɗe ɓerde nde nder e boowal a feññini Allahu as-samad a feññini Allahu lam yalid a laɓɓini Allahu lam yulad a laɓɓini Allahu lam yakun lahu kufuwan ahad to laaɓiri ndani ene waɗi fayida ko ɗum waɗi noon wonko woni e simore nde sa renaki tan so tawi ka cikkittoɗo a dañat kaɗa sikkito ene wiye so tawi a yalti galle ma aɗa naata ya janggo qul huwallahu ahad sa jangi ɗum ha naɗi galle ɗi jogade caɗele wonko waɗani wadde so wayi dani yurnito qul huwallahu maɗa mo kalata ɗoɗo darenimi o wi o ari e ceerno o wi ɗum min de mboɗo joguiɗo mbabba ba mi ƴenti haami tampi wodi ko jangi ɗum o wiya janga tan suuta e jungo ma fiya e keeji mbabba he tan mbaɗɗoɗa ma Allah waɗe suturo joni noon fodde gonɗintamo ceerno o ƴeewi mbabba ɓurba tan jogede caɗele e wuuro ngo yimɓe fof ne celi mbabba yimɓe pini dawi dimbal mbabba ne heeɓidade dari o wi mo jeyi ba ɓe mbiya ala ba memetaki o jali o wi ala min mboɗo jogui ko laabi o diiri tan o wiya mbabba ullu o janggani hade makko yetta o janggani o faadiɓe tan ɗum keewɓe komi janggani o janggi ko jangganno o fiiɓay keeji tan o diwo waɗɗi tan ba diwi o waɗi no ganduɗa no mbabba waɗani ni ba diwi tati nayi tan o ummi toon o wiye leydi pat o yettidaki e mbabba o wi mbiɗa no ɗum waɗirte ceerno refti o wi ko ni o wi ceerno min noon mbiɗa jogui saɗede o wi ko woni o wi ay ko ɓortiɗo ko o wi awi ko mbabba waddi
o wi ɗum ɗo ko mbabba waɗini ay ɗum ɗo tuuɗi o wi wi ɓe tiwti kadi ɓe tuuta janmi o wi ala wona noon kay mbaba noon a janngat ema jeejigi kono sa waɗɗima so fuɗɗima tuuɗde a ɓittatene kay yo qul huwallahu ahad wona kaaleteɗo ni o woni nafoo qul huwallahu ahad nafata koto maɗa to Allah wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun min Allah ko min tellini qur'anam ka ko min rewatamo sa wi komi dendo qur'ana mbiɗo waɗa ko welini Allah wi renɓe qur'ana ɓe ko ni walla ko ni a funti hoorema ko ma dengol ngol wona laamgol Allah wi masalul ladina humilu tawreta summa lam yahmiluha kono wiyen ka masalul himeri yahmil asfaran Allah wi bisa mos morngal dimngal wadde noon sa reeni qur'ana yo taw ko naftorade ñawoje qur'ana wadde noon sa waɗani ɗum kay hunde ay ɓulo Allah mo nanta ɗo ay sa jeeyi mo million so tawi a reewida kono noon fodde ɓuri ɓulu wallahu mi hokka on ɗo darel daɓɓel tan enen rendo fulɓe seɗen kaala kutortoɗen ko kinɗe kutoɗen kinɗe mbiyen pullo goto harin ɗo waɗi ni cubballo goto ari ɗo waɗi ni ceɗɗo goto ɗum ɗo goto waɗi ni ko ha wona yano hakkude men gurden toroɗo goto ari waɗi ni ayi ko ha faame joni noon mawɗo goto kanko ko kanko woni almami to maɓɓe to kono noon gandal ngal way tan kono gandal yella ha waɗi wonno wayi o ari o hawri e tafsiru ɓuri ɓulu wallahu ne kaale o hettindi o faami o welti noon o yettiti galle maɓɓe tan omo doga gila futuro daɗani mo o wi ɓe gurni o wi allahu akbar qul huwa allahu ahad ɓe mbi wala subhanallah fatiha o sali jabaɗe ɓe silmi wi assalamu aleykum o wi ɓe he ko nanmi hande qul huwa allahu ko fatiha wonta leltinam yo a yalga eyyi ko ni ɗum way andu ko mbatta ko hamaɗum joni noon paaɗen ko e simore wiyetede ganduɗa ɓulawdu kanare aɗa waɗi jume walla junge walla ayeje joyi joni noon jomiraɗo ne haala caggal bismillahi rrahmani rrahim inde makko nde puɗɗori ɗen jurum makko kurtidinɗo jurmito makko heeringo Allah wi ha joni de omo haalda e muhammadin sallllahu alayhi wa sallama saha nde yimɓe sandalɓe mbanno gande mumen yidde bonnande mo ɓe dabrimo no paamre tan ɓe mbaɗi gueɗe kewɗe yidde hollude ɗum ɗo mbete ene jaggamo o maaya so yeehi kam joni ɓe mbawi wadde koɓe jiiɗi wadde ko joni noon ɓe mbaɗi koɓe mbaɗatno dartol ngol ene juuti ko wawno wonde fof ɓe mbaɗino kañeri ni ɓe mbaɗi hen meselle ɓe kaɓɓi hen pible gando mawɗo bilejo mbawen teskade bilejo e fiɓiri baaji wona gotum mbiren noon haali ko pulaar kaaleten o neli malaikaji makko o ari woni ɗo hoore ɗo o ari woni ɗo koyɗe ɗo caggal nde ɓandu sallllahu alayhi wa sallam hujjiti jangol tanno pawle mbayete ni ɓe mbi noon kam oɗo kam ko wondi mbi kanko de ko pawol ngal pawngal kam ko woni ko gollaɗo ko liggaɗo ko dabaraɗo joni noon so tawi ɗum yiɗi famede holto woni wiya nana to woydu to e cifi nokku ngu fodde ɗo ene hetti so tawi ɗum yiɗi iwde holno iwrata a ɗo noon sallllahu alayhi wa sallam ala ko wawi haalde kamɓe ala ko ɓe mbawi haalde ko ma jomiraɗo longinamo ko foti wiide ko eyyi so longinama ko foti wiide ko e ngal sago o golloro ɗum o wawa naftorade kayre simore rewde e mayre ɗe koɗe ayeje sappo e goho wiyama neɗɗo sone lelo jamma so tawi jangguiɗe ma gueno waɗan ɗum sutura danda ɗum e yoga e caɗele so hoyɗi koyɗi kulɓiniɗi o ummima o jangguiɗe ma Allah dandumoye ɗum joni noon jomiraɗo wi mboɗo haalanma an Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ay ngol ɗo cefol ngol jangintumami ma wod biɗo holno mbirata qur'ana ko cefol sallllahu alayhi wa sallam wi saɗa yewtida e yimɓe yewtide mabɓe fodde no ɓe pamrata no pamrata nafoore cefol ko ɗum woni ɗo kono ɗum wona cefol ko qur'an yo holko sewdi ɗum e ɗum ɗum ɗo ko haala Allah sinno ko araɓere salatul fatihi ma ohligen sa wela mbiya ko cefol mbeɗa ko cefol moƴƴo walla ko bongo won haala koye arab won haala koye pulaar ɗi tan foti
jaɓowo to woni jaɓowo ga kono kala waɗa hen yo taw mbaɗirɗa ko ngam Allah mbaɗa ko moƴƴi ko ndentoɗa ko lorata ko joni o wi qul a'udhu bi rabbil falak mbiɗo moolima an Allah ay an Allah mbiɗo moolima an jeyɗo jamma jeyi ñalawma jeyi laabi taccugol koode an jeyi to nangueji dogata an jeyi fofof no pamɗeten tan mbiɗo mooliɗo maɗa ɗo joni noon elle won mbiɗo an kam holko mooliɗa hol caɗele joguiɗa o wi min molotomi Allah ko min sharri ma khalaqa de rewi hen yo min sharri ma khalaqa caɗele ɗe ganduɗa bawɗe hebdemi tawi ummori ko goto e tagore makko tawi ummori ko e neɗɗo ɗum waɗi neɗɗo ene hulɓini so tawi aɗa haala yo Allah dande e yimɓe bonɓe moɗo goto so juuli wela dandami julɓe bonɓe mima ana haalta yefreɓe taw wela ɓen ko yettuɓe banggue goto hulɓini ko nandi kintoɓe e maɗa ɓe tawani comi ko wona ɗumɓe yo o wi noon mbiɗo mooli Allah e caɗele on mo ganduɗa ko Allah jeyɗo subaka jeyi kala o jeyi fajiri jeyi kala o moolimi mooli momi ko min sharri ma khalaqa caɗele gummorde e goto e tagore makko kadi noon kadi mooli momi o min sharri ghasiqin idha waqaba so tawi ko ñala niɓɓi moytotoɓe ɗo bonna ɓe mbiɗo moolima e caɗele maɓɓe joni noon mbiɗo moolima an Allah o min sharri naffathati fiɗo kadi ay ko ɗo titode simore nde arti ɓen ɗon tutannoɓe pible kanko e ɓiɓɓe makko rewɓe ko ɗum waɗi wiyede an naffathati o wonduno koye ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗon tutoɓe pible ene tuta wona piɓol fof harmi hoore muusi a fiɓi jam dañama oto caɗele gonɗe reedu muusi jam dañama oto caɗele gonɗe kona fooɗi piɓi a haɓɓi a liggi a tampiniɓe a gollimaɓe waɗi golle waɗi caɗele ko caɗele ɗe wona ko waɗira ko sababu gonɗo nerɗono so tawi ko gueɗe laaɓɗe noon daguiɗe kutoriɗa joni noon jomum ko ɓuuri laabde ko tan mbiɗo moolima ko min sharri hasidin ida hasada mbiɗo mooli caɗele gañam tumo mo wonani gañam tumo ma wondima hen ala kalanmi komo am o peññinɗo ganki mum ɗo am o ko won moolimi kalowo goto wi hay somi anda gañam mbiɗo andi kam carowo haalam yo sa haali e nder rendo ko kala fo neɗɗo bonnita hay so nandani hay so wona gañude wonko nandi hen ɓenne sharri hasidin ida hasad eyyi ɗum woni o wiimo mooli e ɓen ɓe ganduɗa waɗoɓe gande mumen mbilew tuuta e pible ɗum noon caɗele ɗe pop gatti ko so tawi gañam tumo o felliti feññinde gañam tumagu gam bonnandemo non tigalla بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس ko kanje jiidi kanje jaadata jomiraɗo wi haadi piɓle baɗaɗe toɗe ko 12 kala nde janguɗa aye fimde fitto mesalal sama ha golle ɗe peeña so Allah welanoma fiɗɗitamo tan sellinamo ɗone ɗon holko ɗum ɗo yahar o hoto wi min komi ceerno mawɗo ala ko neɗɗo waweyam kala o wi abdoullahi wasi'atun isa nasal al qada daqal fadaw leydi Allah ndi ene yaaji kono so hoddire ngo yettima taro yimɓe fo yenaɗo maɗo yo joni noon kanko jomiraɗo o wi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi qul a'udhu mbiɗo mooli bi rabbin nasi ay ɗo sa welama mbiya jeyɗo yimɓe malikin nasi jeyɗo yimɓe ilahin nasi mo yimɓe dewata kono noon mbele ɓuura yuɓɓude e gaddinaji ceetuɗo won an mo ganduɗa mawɓe hellifaɓe senduɓe ko moƴƴi e ko boni ko an ndewata elle tan jomiraɗo wimo an koye a huuli koye hol caɗele ma holko gonduɗa o wi molotomi ko min ko caɗele mo ganduɗa foti ko neɗɗo walla ko jinne somo judela sali gila adama e hawa hayeti no ele amina tajo